Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako Torave Naye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma joggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patamlam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Aya Pindi TV en garti e subaka hande o gam yettinande on ko siifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi talata nogas e joyi lewru novembre hitande junnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko siifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye hoorejo jagorɗo ɓe mbitande ko caggal jonti ɗiɗi nde wonno on ɗon tera meeting kanko hoorejo jagorɗo o mawruto toon to suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal gam huccodirde e ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jande Sud Quotidien kono ɗum ko kamɓe ɓe jilloyima toon to leydi Guinée Bissau idin ɗon sungoji lefol lambo bonnoji toon omo ganduɗa kañum woni Dacosta golliɗo kay ko kañum fo leydi ɗon sungoji e premier tour ɗum ina tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande Sud Quotidien jande Les Échos kañum article haali inculpation wonande kay on ɗon miñum Farba Ngom ganduɗa kay kañum woni ko wala placé sous bracelet électronique ɓe garti noon on mo ganduɗa kay kañum woni miñum Farba Ngom Biram Ngom ɗo o wi ala ko fof ko ottini e ɗum ɗon ganduɗa kay kañum woni ko tuma e woni ko fawa e dow makko ɗum ina tawe e jani Les Échos kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ɗum ɗon caggal no yaruno e ngol ɗon kettugol makko ɗum ɗon ina tawe e hello jeegom e nder jande Les Échos jani Les Échos ha joni arti e hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ɗum ɓe mbi kanko de ma o huccodir e ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɗum ɗon wonata ko toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e on ɗon question d'actualité yesso ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe ɗum ɗon noon wonata ko oɗo aljuma kono no wiiri kamɓe musidɓe men e jandiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Les Échos jayde groupe Futurs Médias nde wi jaaje mi ari kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe gartan ko yewti ala haali e ñawoje omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɓe witande ko hande kay woni ñalawma gongre gonga wonande kay omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɗum ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni e tribunal mo Versailles anni yaltinde ndin ɗon jencude ɗum ko yuti e gartirgol makko ɗo e leydi ndi walla o heddoto toon to leydi France ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede jayde groupe Futurs Médias nde woni e jayde L'Observateur jayde L'As Quotidien kañum arti ko yuti ala haali on ɗon question d'actualité du gouvernement wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo ɓe witande ko oɗo aljuma kay omo fatta toon to suudu sarɗiji leydi
Sénégal dum ko jabtade den don namde e jabuyi ngana kay ene anni yi wonde hakkunde be ngana kanyum woni sarde yankobe e kanko mo ngana kanyum woni horejo jagote o hono wiiri jande las quotidien ko dum ko kam musime jande yankobe be garti e Madiambal Diagne be bi dum katinde ko yuti o nyalawma ngana kay ko nyalawma gongore gongo wonande kay o mo ngana kanyum Madiambal Diagne dum ko yuti ala hali délibération tonto tribunal mo Versailles tonto leydi France ko ngudi mo ngana kanyum woni Ayib Daffé ine tawe e jayne ngana kay kanyum woni jande las quotidien jande quotidien le quotidien article ko yuti ala hali Madiambal Diagne be mbadi natal Madiambal Diagne ene sati dum be nganda kanyum ngon hujjikinantobe dum be garti hen non be bitande ko délibération mandat d'arrêt wonande kay mo nganda kanyum Madiambal Diagne be bi ko Madiambal un passager sur Versailles be garti e chambre d'accusation be bitande ko nyalawma hande o kay woni ko be be juppata ko woni e der kan don sasa ngam o nganda kanyum Madiambal Diagne anda e jango mudum dum ine tawe e jande ko dum ko be bi ko horejo jagorde Ousmane Sonko ine fatta tonto suudu sardiyeji leydi Sénégal dum ngam jabtade namde e jabuye dum ko yuti ala hali question d'actualité dum ine tawe e jayinde ngana kay kany won jande quotidien le quotidien jande ngendir le soleil kanyum article on don agenda mo horejo leydi ndi politique yi wonande don do tawate on don sommet mo ngana kay ko union africain union européen ton to luanda lamrugo leydi Angola kanko horejo leydi ndi warti e ko yuti ala hali jokkondiral hakkunde leydi Sénégal kam e ciagal leydel dum ine tawe e der jayne ngana kay kany woni jayne ngendirde le soleil kono non kambe musime jayne ko be garti hore jagordo Ousmane Sonko mo ngana kay nyane nogas e jetati ndulo lewdo gonden inde fatta tonto suru sardiyeji leydi Sénégal dum ine tawe e jayne ngendirde le soleil jayde la tribune kanyum article yuti ala hali Madiambal Diagne ko lititi kay wonande kay on Madiambal Diagne ko yuti ala hali gettugol mo tonto France artude mo do e der leydi Sénégal dum wonno ko lititi kay wonande kay on don chambre d'accusation au cour d'appel mo Versailles ko nyaloma hande o tigi kanyum ne artata e ko yuti on din don jencudi nganda kay en anni dum abayinde nyalawma hande o dum ene tawe e jayne nganda kay kanyum woni jayne la tribune ko non kam simen jayne ko be garti nganda kay woni hore jagodo Ousmane Sonko mo nganda kay ene jogori ko ciondirde e sarde yanko be leydi Sénégal dum non wonata ko tonto suudu sardeji leydi Sénégal dum ene tawe e jayne nganda kay kanyum woni jayne la tribune ko dum ko kam simen jayne ko be garti e horejo leydi ndi mo nganda kay ne tawe tonto leydi Angola e on don be bi holko sabi o nganda kay woni horejo leydi ndi train les pieds dum ko namdal nganda kay musibe men e jayne ko e jayne nganda kay woni jayne la tribune quotidienne wodi dum e gardindi natal mudum jayne point acti article ko yuti ala hali on don dialogue national dum ko yuti e parti état kam e nganda kay woni coalition mo dialogue coalition mo joma président bi mitande ko le chef de l'état dicte sa loi hon donc ko nganda kay woni horejo leydi ndi kanyum kay hali wallani mbien holliti kanyum ko anniya mudum e ko yuti ala hali den don yewtere dum ina tawe e jayne nganda kay kanyum woni jayne point acti ko dum ko kam musimen jayne ko be garti e mo nganda kanyum woni Ousmane Sonko mo nganda kay ene fatta tonto sur sardeji leydi Sénégal e odo aljuma dum ko yuti ala hali on don question d'actualité wonde kay ko gouvernement makko dum ko tonto suudu sardeji leydi Sénégal hono wiiri jayne nganda kay kanyum woni e jayne wetende jayne point acti kono non kam musime jayne ko be jehi ha tonto leydi Guinée Bissau e din don sumgoji nganda kay mbadino ko yuti simgoji le fo lam tonto Guinée Bissau be bi o saha joni ala fuf taw ko gasi ko yuti ala hali din don sumgoji nganda kay mbadino tonto leydi Guinée Bissau jayde cioftal ballinde jayne nganda kay won jayne mi sport kanyum article e leydi Sénégal be bitande ko Sénégal wodi déclarer ko yuti ala candidature dum ko yuti ala hali jubbingol kawgel africain ko hitando junnaji didi e capantati e go wala hitando junnaji didi e capantati e joyi be mbadi e gardini natal mabbe on gonda kanyum woni gartido fédération sénégalaise de football be garti kadi e on don match mo ganda kay wadi no hanki ton to Angleterre dum ko yuti ala hali hakkunde be ganda kanyum men goni Everton kam e Manchester United be bitande ko Idrissa Gana Gueye kanyum kay yi bodowal dum ko ciagal nde o waddi e on ganda kanyum woni pettidido makko e on don équipe makko Everton bandirabe musibe tidube tibe daraba yaw pindi TV ko dum woni ko min kam rubina dal ko sifa e kele gadan yoga e jayndeji di Sénégal adi meden e rubina jayndeji wonata ko jango so ko haji ko adi den sanga waktuji sapo tati ma en gardo ngam yetnan don kabruj mo dem gal pular fi ha 19 yoni ma on kam yoter mo den wetede lewlowal communication yadude en e équipe mo lewlowal
taxawal communication so commune dokodiren aadi jango soko gën a haaji jokke ɗoftade kam e rewnade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama